tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV onon e jaam bisimilla moɗon e yewtere meɗen e banggal cellal nde ɗo yewtere banggal cellal eɗen gaɗa ɗum ɗo asawere fof eɗen gaɗa nde ɗo yewtere immorade Pinal TV immade yewtere nde fof fa sakiraɓe meɗen keeɓa faamu ñawuji gonɗi e muɓɓen eɗen nodda hono dogotore e meɗen dunke e andal dogotoroya faamuɓe du ñawuji kewɗi nanoɓe fulfulde lawɗe tal nde kaaletenna nde ɓen ɗon woni ɓe noddetenna e ley oɗo nokku cuɓaɗen no ñaw kaalen e dow on ɗon ñaw dogotoro en ɓe cifano en no ñaw o worri nenno ɗum yertina en hono gatten se ndenoɗo e on ɗon ñaw mo Allah ardinguini on ɗon ñaw hoto wawi huccude ɗe kulle e bandum woni ko e yewtere meɗen banggal cellal fawi e muɗum ay waɗi ɗum ne bandiraɓe bisimilla moɗo e yewtere nde hande en keeɓi selmininde docteur meɗen mawɗo biyeteɗo Seydou Sy aywa en jetti Allah o yarrike yoppude golleji makko e haajuji makko fof jaɓde tawdede e meɗen aya ɗum no eɗen jettamo sanne fa sanne e ɗum ɗon feccodirde e meɗen andal ngal Allah hokkimo e ley jande makko banggal dogotoroyako aywa ɗum ne bandiraɓe hande en gara haalde e banggal ñaw ɓooƴe woni ko kaleten haala muɗum aya kamɓe dogotore en wonnoɓe noddirata ɗum ka enen ke en nanta tubakure ɓooƴe woni hono ko anduɗen ay joni en cilminamo kanko dogotore meɗen docteur Sy assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Boori Diallo komi yettata on mi wi on jarama mi salmini on no feewi mi waɗi on remercier e hokkude kam konngol e haalde oɗo ñaw mo tubakoɓe mbiyata insuffisance rénale ɗum woni enen fulɓe mbiyen ñaw ɓooƴe. Homo woni jaati docteur Sy homo noon jaati woni docteur Sy? Ay sa namnima kam docteur Sy min ko Saydou Oumar Sy mbiyetemi docteur Sy e jibinami ko hitande ene wiye 1982 donc ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati ɗiɗi to nokku ana wiye kuñakari ko nder lamordo Kaay e nder Jombogu min komi docteur janggumi ko affaire ɓooƴe ɗum woni safara muɗum wala ñaw ɓooƴe safara muɗum e kadi kay ko min kadi woni kokkaɗo teddungal to faculté de médecine jangguinde sukaɓe toon oɗon ñaw woni ñaw ɓooƴe o donc voilà ko ɗum jinnomi wadde présentation brièvement haade men nadde e nder yewtere men hannde nde ɗum woni joni ka to suudu docteur mawɗo Ponzé to suudu docteur mawɗo Ponzé to kadi miɗi golla toon kadi ko ene wayno ko min woni responsable toon chef de service adjoint kono wiyete adjoint service de néphrologie woni hannde amen mawɗo amen toon on ko docteur Hamadou Diatara komin refte makko toon fammini ko sanne aywa bandiraɓe en paami e docteur Sy en andi ka o neɗɗo mawɗo jon andal du kewgal sanne sabi hono ko sifi joni ko wona neɗɗo fuu tawete hono duuɓi ɗi o woni e muɗum ɗi tawe ana andi ɗeɗo kulle fuu sabi en jii joni o docteur mawɗo noon o dunki e andal banggal ñaw ɓooƴe nenno ndu o janguinowo du sanne hono yimɓe tewtoɓe nden on jande fa keeɓa faamu en jetti Allah ɗum fu yo yoge moƴƴere leñol meɗen woni e docteur Sy bisimilla maɗa ñaw ɓooƴe ko mbiyaton insuffisance rénal mbiyaton e ɗum ɗon jaati e ɓooƴe jaati hoto tawete e neɗɗo jaati ɓooƴe hoto ɗum tawete e ley reedu neɗɗo saabu ley reedu ni ɗum woni ka voilà donc ɓooƴe sa daari ɓooƴe ɗum wiyete ko ɗum min mbiyata rein e français ɗum woni ka dow ga keeci bani adama ga ko ɗum ɗiɗi ɗum tubakoɓe mbiyata de position rétropéritonéale donc sa daari dow keeci men seɗen teski sen kirsi walla sen mbari eɗen jiya caggal ɗiɗi ene jeyi ga ko ɗum woni donc ɗum minen safara amen ko fay neɗɗo ko toon ɗe goni ɗo dawa gaɗa neɗɗo ko ɗon ɗe goni so wona so tawi holno wiyete malformation ngaji goɗɗiɗe toon ɗum ene wawi tawede e nder hedde ga vesi ga sona ɗum nokku majji tan ko dow ga keeci ga ko toon ɗon ren o ko ɗon ɗe goni e ɓooƴe ne hoɗum woni golle ɓooƴe e ɓi adama Diallo boori ɓooƴe sen daari golle muɗum e nder bani adama ko hunde hawnide sa daari ƴiƴam ko woni e bani adama fodde litre uji 5 fa litre uji 6 ƴiƴam ko woni e bani adama ɓooƴe ɗe e nder 24 heures kala tuyndi wondi e nder ƴiƴam ɗam ko ɓooɗe ɗe pooɗata tuydi ndi donc ɓe certina ko nafoore bani adama hakke nafoore ko woni mum ko heddo e ɓanndu tuydi ndi ko nafoore ala e mum ko ɗum woni yaaga wesiga
so yehi ga vessi ga ɗum woni ara e kibbe ɗum woni mi mbaɗen éliminé ko ɗum woni ɓooƴe ɗe so tawi ɗe natti golluɗe ɗen golle tan hankkadi nam jiɗon tuyndi heddoto koye ƴiiƴam jomum wayata kono posnaɗo ni ko ɗum woni ñaw mo kalten haala mum o ɗum woni insuffisance tundi ndi naata e ƴiiƴam gillodira e ƴiiƴam donc jomum wayata kono posone woni e ƴiiƴam mum woni probléme fuɗɗi ɗum woni insuffisance rénal haala mum kalten joni o ko noon sifa mum famminike sanne e docteur nenno en paami joni ɗo ɓooƴe tawete ɓi adama en paami ɗum ko woni golle ɓooƴe hoɗum jaati ɓuri yawde laatade e sababu fa waddana ɓooƴe ɗe probléme faɗɗen ɗon ko gollude koɗe kani gollude ko donc oɗon sa namdima ngal ɗon namdo ngal affaire holko ɗum addata probléme c'est à dire ñaw ɓooƴe o eɗen mbaɗa recadré taw ganden ñaw ɓooƴe o sifaji mum ko ɗiɗi gon toon sifa goto nen toon on wiyete ko insuffisance rénal aigu ɗum firtata ko ɓooƴe ɗe waɗi waktu goto tan ɗe tampi o waktu ɗe donki gollude koɗe gollanno ɗum so tawi andama law safara muɗum ene wawi heɓede donc rein o ɓooƴe ɗe ɗe mbawi artude no ɗe golliranno nden ni sifa goɗɗo o on wiyete ko insuffisance rénal chronique chronique o ɗum firtata ko ñaw o ko ɓooyɗo ñaw o ɓooyi ɓooƴe ɗe ɓooyi ko golle majje daari donc ɗum joni hankkadam ɓe mbawata artude no ɗe golliranno ni ɗum ne kadi ko ma safareji goɗɗi e yanta e mum ko nande dialysène e ko nande e muɗum voilà donc sen daari ɗiɗon ɗeɗon gueɗe ɗiɗi foof kanƴe ko addata ɗe ene serti wona gotum yimɓe woɓɓe nan toon ko wiyete facteur de risque ɓen yimɓe woɓɓe eɓe mbaɗi risque hebde probléme ɓooƴe ko nande yimɓe wonduɓe kono eɗen mbiya tension yimɓe wonduɓe eɗen koɗe mbiya diabète en yimɓe wonduɓe kono mbiya infection ngaji façon ngaji mum ne keewi e ñabbuluji goɗɗi nan toon kono wiye maladie systémique ɗum fitata ko ñabbuli eɗi keɓa rein eɗi keɓa organe uji goɗɗi ɗi donc ɗum maladie systémique ɗiɗon ñabbuli fof sono e neɗɗo ɗin ene mbawi addude kono wiye insuffisance rénal ñabbuli goɗɗi toon de toon kadi ko nande ñabbuli keer ɓernde walla ko nande e ñabbuli foie woni ko wiyete voilà foie ɗum woni buuce de voilà jiida e bumsuɗe de bumsuɗe woni poumon voilà bumsuɗe foie wana heñere yo heñere voilà ɗin ñabbuli ɗon ñabbuli ɗin foof ene mbawi addude kono wiye ñaw insuffisance rénal voilà donc woɓɓe kadi nan toon so jeeyi e mawgu ñabbuli goɗɗine toon kono gara ñabbuli no wiye prostate donc ñabbuli prostate ɗum ne wawi addude probléme insuffisance rénal ñabbuli goɗɗin toon no wiye cancer ko nande cancer uji rein walla cancer ko nande vessie donc ɗiɗon ñabbuli fof ene wawi addude probléme uji rein goɗɗum nan toon ni ko manquére ƴiiƴam walla manquére ndiyam e ɓandu ene wawi addude probléme uji rein woɓɓe nan toon ko soɓe pawi heftade e jibinirgol ƴiiƴam mabɓe ene wawi perdude ene wawi addude probléme rein goɗɗum nan toon ko ɗum woni musiba meɗen hannde e leydi ndi ko médicament ji leɗɗeji nan toon médicament ji safaji médicament ji goɗɗi nan toon jeeyeteɗe kañum beddaji e kañum e traditionnel uji meɗen eɗen jara taw hakke ala e muɗum ɗum ne kadi leɗɗeje men ɗe jareten ɗe wona leɗɗe fof woni ko moƴƴani kono so tawi hakke ala hen hakke so ala hen aɗa wawi addude agression rénal ma hakke tawe e muɗum voilà fo hakke ala hen et puis leɗɗe kadi nan toon eɗen jeeyga yimɓe men ene jeeya on appelle ça la pharmacie par terre eɓe jeeya toon leɗɗeje no wiye diclofenac en walla yimɓe men mbiyata bana ségi walla bana temps en ko nande mum voilà ɗen leɗɗe fof moƴƴani rein sanne ɗum fof minen mi yiiga service amen hewɓe ne toon leɗɗe jilotoɗe ɗe voilà ɗum kay ko moƴƴani rein sanne sanne yimɓe hewɓe min jiiton min gantiri min mbaɗi hospitalisé ene keeɓi probléme uji rein ko hono ɗum ɗon ko nandi hen voilà donc yan jikkinade seeɗa ko ɗum ɗo ɓuuri wonde ko ɓuuri hewde kay e ñabbuli rein haade men miccitade ñabbuli goɗɗi kadi bon vraiment en paami ɗo sanne saabi e nenno aɗa andi ren o ka kanko kano ciforiɗa jonni waɗe ɗe eɗe jawi hedde probléme
sabi sa ƴeewi joni ñaw diabète ñaw tension e cancer fa yottade cafaji leɗɗe kanɗe kañi e cafaji jiileteɗe ɗe bon ɓiɓɓe leydi ndi ana keewi e ɗe kulle ne sanne sanne sa ƴeewi yimɓe ɓe hannde mo diabète e tension wala e mum heewa bon sa ƴeewi dukase jama o mo hoore mum naawinamo terɗe mum waylti fay seeɗa fo ya an soodoya moɗe ɗe ɓe mbiɗen pharmacie par terre ɓama moɗa bana seedi o fino beeta wiya samanama hinno haaji mum tawene probléme goɗɗo ana yeeso ana woodi allah dande ana woodi docteur si min paami ɗo sanne ko latto sababu ko ɓuri fuu yawde laatade sababu ñaw ɓooƴe e ñaw ɓooƴe ne allah heeƴi en sarre muɗum so heɓɓi neɗɗo so ñaw ɓooƴe heɓɓi neɗɗo e ɗum wawi sawrede fa ɗum timma ngal noon namdal ne waɗi importance ne waɗi fayida no feewi no feewi no feewi par ce que ñaw ɓooƴe safara muɗum ko safareji mum ana keewi sanne mo mbimi façon goto insuffisance rénale aiguë o c' est à dire ko rein o waɗino waktu goto tan o natti gollude ko gollatno ko ɗum safara mum so tawi probléme mum ko addi ɗum ko andama so ɗum saframa par exemple so tawi ko manquere ƴiƴere wattama e jomum walla ko paali hoore mum ni paali o saframa donc walla ko nande ko infection walla saframa walla ko jomum ko jibinnoɗo tan ƴiƴam yalti jomum ko heewi yeeyi ƴiƴam wattama muɗum saframa oɗon ñaw ene wawi gasde pep donc rein o omo wawi heptude golle makko ko gollatno ɗum woni insuffisance rénale aiguë donc kanko définition makko ko noon way ko récupération complète kanko kana hono ko laati sababu makko ko so andama tan so saframa tan kanko o selli donc récupération complète oya noon mo mbiɗen wawata wadde récupéré o oya sifa ɗiɗa o insuffisance rénale chronique o omo mbiɗen ko ñaw ɓooyɗo o bon on ne kadi safara muɗum ene toon ene wawi ko wona safara leɗɗe ene wawi wona safara kadi ko wiyete dialyse machine aji goɗɗi ana toon jogui machine aji goɗɗi ɗi comme en mbino nani ko rein o rôle makko ko kanko ko lodde ƴiƴanno so tawi o marsata machine aji ɗi ko ɗum lomtoto ɗi lomtoto lodde ƴiƴanɗo mais machine aji ɗi noon ɗi mbawata kanƴi tan safrude ko probléme rein o addi ko foof par ce que rein so tawi o gollata tan jomum a yiyan tension wona e muɗum tension mum so ngabba donc dialyse o safrata tension donc ma jomum hokke leɗɗe tension ñawo kadi omo adda manquere ƴiƴam dialyse o safrata manquere ƴiƴam ɗon ko ma jomum so watte ƴiƴam walla hokke leɗɗe kone ɓeyde ƴiƴam e rew on adde kadi probléme uji goɗɗi kono wiye manquere calcium walla manquere sodium walla ɗum no foof kadi koma safara muɗum hokke caggal dialyse o ko façon ngaji ɗiɗi won ɗo leydi men enen joguiɗen ko façon biyeteɗo hémodialyse o goɗɗo nan toon wiyete ko dialyse péritonéale hémodialyse o jomum koye machine watte branché so waɗama branché e machine ko heure uji 4 safara o watta donc ko raccord aji ɗiɗi woni hen raccord goto ko ƴiƴam ɗam watte jomum watte branché e junggo muɗum ƴiƴam ɗam ene fooɗa machine o fooɗa yaa e machine he donc machine o so waɗi traité safri ƴiƴam ɗam itti tuuni ɗi foof raccord goɗɗo ne toon kadi arta e jomum fatima heure uji 4 jomum noon foti wadde ɗum ko laabi 3 e nder yontere laabi 3 e nder yontere mais enen état men politique men jaaruɗen ko laabi 2 wonno sa daari Mali dialyse men public e laamu ngu tinnima hen no feewi par ce que to point to dialyse joni wonti mere wonti gratuit voilà donc ɗum waɗi hôpital de point G hande sa daari ene ya e temen 4 neɗɗo ko won toon kone waɗa dialyse woɓɓe ne toon ene jaa mbaɗa dialyse munen ɓama mobilage munen ɓama motoji munen jaa e haajuji munen bon oya dialyse façon ɗiɗaɓo o on wiyete ko dialyse péritonéale on ko cathétere waɗete ga reedugo jomum cathétere waɗete toon donc raccord waɗe hen donc heure uji 4 foof ndiyam dialyse ɗam watte reedu mum omɓe donc so timmi heure uji 4 kadi raccord watte hen waɗa vidé ɗam ɗon ndiyam donc fatima woɓɓe ne mbaɗa laabi 3 e ñalawma woɓɓe ne mbaɗa laabi 4 e ñalawma no ñabbuli ɗi mbaadi safara goɗɗo on nen toon on e gayna ñaw o pop ñaw o mbiɗen ɓooyɗo o on wiyete ko transplantation rénale transplantation rénale ɗum firtata ko neɗɗo celluɗo rein mum itte rein goto itte watte e oya joguiɗo insuffisance rénale o
voilà bon on kadi omo wawi safrude ñaw makko ne wawi sellude kono noon ko ma o yara leɗɗe sona ɗum ren battaɗo e makko o organisme makko ne wawi sikkude ko koɗo donc riwtan ɗum ko ɗum min mbiyata ɗum voilà ɗum ko leɗɗe o ɓamata pour leɗɗe woto ren woto riwtude e ren battaɗo e makko o sikka voilà ɗum wiyete rejet voilà ɗum joni transplantation mum golle muɗum ana fuɗɗe ga miɗen mbawi wadde préparé yimɓeji mum foof feyne daare holɓe remum e yadata mais opération mum ga fuɗɗaki ga jaati donc ma jomum nelde ya extérieur wawa waɗede ɗeɗon golle mais hono ren neɗɗo celluɗo ne hemrete ɗum ka heɓde ko jomum kadi ko ɗum ne kadi ko opération kadi par ce que hay sa daari ɗum ne kadi ko ma hay ɗon kadi banggal ɗon laamu men tinnima no feewi par ce que laamu men yaltini loi yalti gila 2006 e hokkude yimɓe yamirore par ce que darde celluɗo hoore mum opéré ren mum itte ɗum ne kadi ko ma loi heeɓe nde wawata waɗede par ce que hakkille wawata jabde o ne selli o opéré ren makko itte watte e ren goɗɗo voilà donc neɗɗo ne wawi wurdude ren goto duuɓi mum fof ene wawi wurdude ren goto comme en mbi neɗɗo ko rewoji ɗiɗi jogui donc goto o ne wawi ittede watte e o e mo sellani o voilà donc le 2006 en keeɓi loi mum donc projet mum heɓanoma kono golle mum soit wattede ga Mali ga tawa voilà donc ɗi sifaji e safara insuffisance rénale ko ɗi sifaji mum goodi pour le moment voilà ka ɗum ka fu newaki de docteur transplantation rénale o nawaki par ce que safara ndi joni honno kalduɗa ni e ren o joni ana wayi hono sifa goɗɗo o kana ñawuji gonɗi hen ɗi fuu laatiɗi sababu muɗum ɗi fuu cawre taf so wona ɗin ɗon cawra fuu ren o ka wawa sellude wawa sellude par ce que sa ɗo joni min yiiɗi fammininde hono ƴeewoɓe en ɓe eyyi ɓe tinnoɓe paama si wiyama e dialyse yo gratuitement ɗum woni yo mere ele cuuɗi men en dogotoro ɗo dialyse watte ɗo yimɓe ɓe paama dialyse o ka mere ka ñaw laatiɗo sababu fa ren o heɓi probléme on ɗo on sana sawre a ittan jawdi muɗum de na hone noon sabu joni so tension woni laati sababu na diabete laati sababu na hunde wonde jaati laati sababu so wona nden ɗon hunde selli ren o sellata ay bon nenno joni saɗa waɗa dialyse o ka mere ɗum ka gouvernement holli wiide mere ka e ñawuji goɗɗi gonɗi toon ɗin ɗon ka wajibi safari muɗum nde ka ɗin wajibu safara muɗum dialyse o safrata foof mais gouvernement daranaki ɗin gouvernement daranaki ɗiɗon so wona tafo ko nandi e safara meɗen goɗɗo toon ɓe gaddina wiye amo donc caisse d' assurance maladie ana toon voilà service social kadi ana toon donc so tawi andama woɓɓe ne toon ɓen kay ɓe mbawa safrade sanne ɓe ngala balloɓe ɓe ngala comme ça service social ene toon ene walla ɓe leɗɗe goɗɗen toon eɓe mbawi hebde ɗum analyse uji goɗɗin toon eɗe mbawi hebde ɗum donc dialyse o wawata safrude kala ko probléme insuffisance rénale o addi ko a haali joni a wi so tawi tension ne toon ko ma jomum ma heɓa leɗɗe tension soko tawi ko diabete ne toon ko jomum ma heɓa leɗɗe diabete dialyse o woni mere kono leɗɗe diabete ɗe ko ma jomum sooda leɗɗe tension ɗe ko ma jomum sooda so tawi manquere ƴiƴam ene woodi ko ma jomum sooda ɗum leɗɗe muɗum soko tawi kadi hundeji kewɗi goɗɗi ne toon probléme uji ɗum dialyse o ko wawata safrude ɗum dialyse o kañum ne wayno kono lekki ki no wayni no lekki tension ki wayni ko noon dialyse o kañum ne wayi ɗum famminike sanne sabu ɗum ɗo joni aɗa andi alhaaliji kewɗi goni hen e faamu ana tiiɗi sanne e yimɓe hewɓe so nani wiyama dialyse yo mere joni fou yo mere sa yeehi toon so a indanama banggal lekki a wiya e wiyama mere hewene yo mere jaati dialyse o ka e mere ka goɗɗum ɗum wona mere inchallah jetti Allah fa hande en jara yesso e banggal landi meɗen ɗi docteur e docteur hande ɗo gonɗen nan ɗo e yimɓe jaatiɓe ñawɓoje e woni e muɗum oɗon andi adadu muɗum no foti e leydi men ndi ene anda yimɓe wonduɓe e oɗo ñaw ga hôpital ga Ponge ga min waɗi toon étude uji bon min waɗi kadi to hôpital de Kaye min mbaɗi étude pour darde famde ñaw o sifa mum no way sa daari e nder hitande fof ko arata e nder service Ponge ene waɗa consultation e nder service de néphrologie c'est à dire ɗo ɓooƴe cafreteɗo
voilà capanɗe jeegom temedere fof sa daari capan jeegom bani adama o arata ko insuffisance rénal so ɗum ɓenni woɓɓe garata ko tawa yan ko ɓuuto addata ɗumen ɓuuto yeeso no ɓuuti walla koyɗe no ɓuuti heddiɓe roftata hen ko woɓɓe garata toon ko probléme tension woɓɓe kadi garata toon kadi ko probléme ko diabete ko nande mum kono sa ɓami temedere neɗɗo foof ko arata consultation 2020 min mbaɗi onon étude min mbaɗimo publié ni d' ailleurs donc capan jeegom bani adama foof arata ko probléme de rein ko ɗum addata ɗum toon capanɗe jeegom ɗe foof addata ɗum motif de consultation mum c'est à dire que addata arde pour darde to service néphrologie e nder temedere fof capan jeegom ko insuffisance rénal kono sa daari kadi service amen ga fof service to wiyete hospitalisation capan jeenayyi bani adama enteriɓe toon ɓe a tawan ɓe fof ko probléme insuffisance rénal ɓe gondi temedere fof a tawan capan jeenayyi bani adama ko probléme insuffisance rénal wondi ɗum witat ko ñawo ana heewi sanne ñawo ana heewi e probléme kadi gonɗo toon kadi e surtout e yimɓe men docteur eɓe wonɓe caggal Bamako ko nande muɗum e ko heewi hen eɗen ganda ñaw holɗo yettoto omo nande e palu en walla ko wiyete fièvre typhoïde par ce que yan jomum ana tuuta ana tuuta ɓandu mum na muusa ɗum ɗon comme ça donc woto won tan soko tawi jomum ene tuuta safre paali tan taw daraka probléme rein ene hen par ce que joni ene anda ƴiƴam ene wawi ɓamede daare so tawi ko probléme rein jomum wondi walla wona jomum wondi ko ɗum on conseil kokkanmi yimɓe men docteur eɓe wonɓe ɓe ngala nder Bamako beele ma yimɓe keɓ ɓen wonduɓe e ñaw o law safara muɗum heeɓe law ɓe mbaɗa préparé law donc complication ngaji ɗi kadi ne wawi waɗede évité kadi ko yaawi kadi sanne fammini ke joni fayi joni kadi dogotoroje gonɗe ley kérédu ley cercle ngaji ley commune ngaji ɓe eɓe mbawi ɓamde ƴiiƴam ɓe ƴeewa yalla probléme renal o ana e joomum ɓe mbawi ɗum ana wawi waɗ ene wawi ɗo fayi hay nder cercle uji ɗi fayi hay commune aji ɗi hay nder village uji ɗi hannde e hunden toon no wiye créatinémie donc on créatinémie ko on daarete walla hunde goɗɗon toon no wiye bandelette donc ɗum ko kuɗol tan ni comme ça waɗe kibbe so waɗama kibbe ne wawi daarede so tawi jomum ana wonde probléme maladie rénal walla alda maladie rénal ɗum sa waɗi en mbiyata 1 minute aɗa wawi janggude soko tawi taare ɗe ne waɗi ƴiiƴam walla taare ɗe ne waɗi kono wiye leucocyte walla kono waɗi ko nande muɗum aɗa wawi andude ɗum ka dogotoren ɓe tinnoye ɗum ka tinnoye ɗum no feewi créduji meɗen ɗi yimɓe hewɓe ana ñawa ñaw ɓooƴe o fa yetto nokku tawi anda fewi ɗum woni e mum ana woodi tawene ana yaa e dogotoroje ɗe ana woodi sanne ana woodi sanne hay ɗum ɗon so tawi dogotoren ɓe wonɓe toon ɓe duɓe paami kamɓe dogotoren wonɓe ley cercle ngaji ley commune ngaji fa e ley guure ɗe fuu so ɓe paami ɗo alhamdulillahi ɓe jara yeeso e landi meɗen ɗi fa hannde docteur femme fuu heɓama hen joni e ñaw ɓooƴe ode omo raaɓa ñaw ɓooƴe raɓata ñaw ɓooƴe et puis ñaw ɓooƴe kanko mo ene hawni seeɗa ko ñaw o raɓata et puis ɓooƴe ɗe kadi façon ngaji goɗɗin toon musata donc musata ko ɗum tubakoɓe wiyata évolution insidieuse ko seeɗa kañum yarata fa manifestation fa signe ji mum so yalti e nden woni ñawo ande par ce que enen ala déjà wala hono ko matata hono ceeɗe kadi probléme fof hono ɗe nawan o ɗe nawata sona tawi ko hunde ne wiye obstacle so tawi par exemple ko ɗo taare ɗe kibbe ɗe ɗo ndewata ɗo so tawi ko toon sukki ɗum ana wawi addude nawa ana wawi musde hunde ko tubakoɓe wiyata calcul walla ko wiyete lithiage soko tawi ko toon woni ne wawi addude ɗum sowona ɗum so insuffisance rénal o tan walla insuffisance rénal aigu o walla chronique o kanji ɗiɗɗi foof rein o musata nawata ko ɗum watta yimɓe trompé bon ɗum noon ko prévention foti waɗede prévention ɗum fitata ko ñabbuli gaddoji ɗen probléme rein o ɗi ñabbuli so ɗi gandama ko kanƴi poti e wattede hakkille gonɗuɗo tension yo safru tension mum ha feewa gonɗuɗo diabète yo safru diabète mum ha feewa gonɗuɗo e ñabbuli goɗɗin tan no wiye bilharziose enen mbiyata ɓumbiri yo safro par ce que sakkele mum ene wawi addude insuffisance rénal voilà donc kala jaaɗo e mawgu heeɓi ñabbuli kono wiye prostate yo safro safara muɗum ɗum foof ne wawa wadde prévenir insuffisance rénal o raɓata wona jawdabo voilà ko raɓata wona a ñande jomum wona yari ndiyam wona fay hunde mum raɓata
mais sifaŋaaji mum goɗɗi nan toon ana rone sifaŋaaji goɗɗi nan toon donc ñabbuuli e ɓooƴe ɗe ɗum ene nder galleeji goɗɗi ana rone ko nande ñaw goto no wiyee polycystose rénale hay ga école de médecine toon mbiɗen jannginamo toon donc on ñaw koye ndonu koye galle woni goɗɗon toon kadi on wiyetee ko syndrome d'Alport on ne kadi kone rone goɗɗon toon ne wiyee syndrome néphrotique filandé o ɓenne kadi on ko ñaw donetee koye galleeji woni voilà ñabbuli goɗɗin toon done kono raɓata faminiki sanne e docteur hono fuu neɗɗo waawi sikkitaade hoore muɗum hoɗum mbawɗa sifanade hoɗum neɗɗo maatate muɗum so sikkitoo kañum tan e hoore muɗum tawi wona ƴiƴƴa muɗum ɓama so dogotoro wi ɗum ana e muɗum en tan e hoore ma cikkitoɗa min ka worrumo joni est ce que wona insuffisance rénale woni am hono ɗum on sen matata hoɗum mate donc sen daari gila e additiɓe ɓe c' est à dire gila la période grecque gila la période antique nden ko kalɗa koko ɗon ɓe teskitto ɓe ndaran kibbe ɗe donc so ɓe jii ñawɓe ne ara kibbe maɓɓe ana fanɗi kibbe ɗe ne fanɗi ko ɗon ɓe teskitto est ce que probléme wala par ce que rein o ko kanko feynata kibbe ɗe ko moƴƴinte kibbe ɗe kanko feynata ɗum o seɗa ɗum tuyni ndi fof ara hen donc so kibbe ɗe so tawi ɗe keewani ɗum déjà ene wawi wiide attention est ce que jomum ala probléme rein probléme goɗɗo ɗon sifa goɗɗo won toon ɗum soko tawi ko ñaw o tigi ari e jomum ni jomum fuɗɗima ga ɓernde mum ene ƴeefa walla fuɗɗima ga ene tuuta walla fuɗɗima ga ɓanndu mum ndu fof ana naawa walla fa so yeehi seeɗa ene tampa walla ɗum ɗon fof ene foti ndaarede sifaji ande soko tawi wona jomum ko probléme de rein woodi walla woɓɓe nan toon ni paɗɗo ni ne naata e kooma pew woɓɓen toon naata e kooma pew donc ɗum fof ene haani ndaarede soko tawi wona probléme rénal kooma oɗon noon rein o kanko mo jogui particularité soko tawi jomum ko paɗɗiɗo moye kooma ko rein waɗi ɗum so waɗi jalis tan o ummoto so laaɓiɗi jalis o waɗa ummoto koyɗe makko o daro on ko particularité coma urémique wiyete voilà donc so tawi jomum waɗi jalis ummaki tan ñaw goɗɗo ne foti ndaarede so tawi wona rein ko ñaw goɗɗo ne foti ndaarede sinon so tawi ko rein probléme muɗum tan ɓooƴe ɗe jomum so waɗi jalis tan saɓoran sanne voilà mais hande ɗo gonɗenna ɗo leydi meɗen ndi hono banggal nokkuje ɗe jaliji e jaafoɗon ɗo ren o sawrete e leydi Mali ndi docteur ana heewi bon hande miɗen jaa e seeɗa min mankata capantato e nder leydi ndi fof par ce que état men kadi ɓe tinnima no feewi surtout faculté de médecine ɓe gudditi toon filiére ne wayno tan ko janguirde ɗo docteur oɓe safroɓe ɓooƴe ɗe ɓen ɗo pormete donc promotion ngaji fodde 4 walla 5 yalti donc yimɓe ne jaya joni fodde 50 bani adama kay minen docteur oɓe spécialiste en golloɓe affaire rein eɓe mbaɗa répartir e nder leydi ndi fof ko ɓuuri hewde kay ko hôpital Ponge to woni no woɓɓe ne Kaay woɓɓe ne Ségou woɓɓe ne Sikasso woɓɓe ne Mopti voilà donc ko noon sara e nder leydi he woɓɓe ne kadi e nder Bamako taw wona ga hôpital Ponge ga woɓɓe ne ga hôpital Luxembourg woɓɓe kadi yeehi privé kadi voilà donc voilà ko noon hande kay jalis o sarima e leydi ndi no feewi jalis o ene tawe Ségou ene tawe Sikasso ene tawe Mopti centre mum ene fotno udditede ko ɓooyani ko kay kadi centre mum kadi ene projet soit fuɗɗo taw kono ɓe keeɓi toon machine ngaji kay keeɓi machine ngaji projet mum ana e lawol voilà mais kanjum joni kanko ñaw ɓooƴe o en kolli wiide ni o raɓata hono yimɓe jaati hakkude rewɓe e worɓe comme o ɓuuri hewde mum ñaw jalisi o hande ono e nokkuje moɗon ɗe yimɓe heɓe worɓe na rewɓe heɓe ɓuuri heɓde oɗo ñaw sukaɓe na mawɓe bon hande sa daari ñaw o e étude ko min mbaɗi c' est à dire min mbaɗi sege min mbaɗi étude ji pour darde ñaw o e holko ɓuuri hewde mum yalla ko rewɓe walla ko worɓe walla ko sukaɓe sa daari a tawan ñaw o omo nanga rewɓe omo nanga worɓe par ce que ko rewɓe ɓuuri hewde mais ko 52% 52% des femmes
et 48% des hommes andu différence mun heewani voilà donc sukaɓe en toon par ce que sa daari joni oɗo surtout waktu mo gonɗen o paali o ana heewi donc paali o so nangui sukaɓe on wiyete paludisme grave o omo wawi addude insuffisance rénale donc omo nanga sukaɓe omo nanga rewɓe omo nanga jonte mawɓe tampinoje woɓɓe sukaɓe aɗa yiya ɓe ciññani woɓɓe nan toon a yiya ɓe paɗɗo voilà woɓɓe to ɗe mbiya ko sondu walla ko nande muɗum voilà que voilà ɓen wawi wadde compliqué insuffisance rénale ɓen mbiɗen mbaɗa ɓe hospitalisé ga amen ga donc ñaw omo nanga suka omo nanga mawɓe omo nanga worɓe omo nanga rewɓe kono noon paamen wona ñaw daɓɓowo ñawo wona ñaw daaɓowo e sen daari kadi min mbaɗi ga étude goɗɗo kadi étude ɓooyani kadi komin mbaɗi mo soutenir to faculté de médecine to pour famde yalma rewɓe nayeɓe e worɓe nayeɓe kamɓe ñawo sifa mum holno waade maɓɓe donc min paami ñaw o ene wawi nangude fodde 5% c'est à dire yimɓe nayeɓe ko arata nder service to 5% c'est à dire temedere foof a tawan yimɓe joyo ene keɓa oɗon ñaw et surtout ñaw bitade insuffisance rénale o ɗum ko dendagal hospitalisation ngaji ɗi foof kono noon sa tawi a ɓami nayeɓe aroɓe tomɓe kamɓe tan hakkude mabɓe a tawan temedere foof a tawan ko 73% ene waɗa ñaw o kamɓe tan nayeɓe hakkude mabɓe o sa ɓami antiraɓe tomɓe a tawan temedere foof capanɗe 73%, capanɗe jeɗɗi tati bani adama ene waɗa insuffisance rénale o donc ɗum firtata ko omo nanga mawɗo omo nanga suka omo nanga debbo omo nanga gorko kono noon wonana ñaw daaɓo o raɓata sanne e onon jaati spécialiste ñaw ɓoƴƴe dariɓe ɗum onon woni sawroɓe ɗum nde leydi ndi hannde onon tiiɗalla wonmo jogiɗon e banggal passa en ñaw ɓooƴƴe ɗe alhaali yimɓe ɓe no gardata sabi yimɓe pota no wawi tawede tiiɗallaji ana hen tiiɗalla homo jogiɗon e golle majjum hande tiiɗalla ko woni e golle he ko surtout safara sukaɓe min kaalino nane mbi safara goɗɗon toon no wiye dialyse péritonéale on safara o wala e leydi he tafo vraiment miɗen lance appel autorité ji men yooɓe wallu yimɓe no feewi belle oɗon safara yimɓe mbawa hebdemo ɗum sukaɓe men wonɓe toon ɓe ma mbaw safrade e nayeɓe kadi wonɓe toon ɓe kadi ma mbaw safrade par ce que hémodialyse mo joguiɗen ɗo gonɗo ɗo o on ko rein gonɗo toon ko rein peut-être utilisé o ko rein artificiel ko yimɓe mawɓe rem watte utilisé donc on rein soko suka saframa oɗo rein aɗan ɗum yaata ana waɗi ko on probléme ɗen caɗele tigui miɗen joguiɗi enon caɗele bon caɗele banggal ñawɓe aroɓe ɗum ene nder service aji foof no fewi par ce que cafrowo kam foti won tan ko cabiriɗo koma cabiroɗa koma muña woɓɓene toon ko ñaw addata ɗumen ana gonde muuso donc ko an yennata hakkillaji munen ko an jaɓɓoto ɗumen ko an haalata ɗumen ñawono way an haalata ɗum complication ñawono way an haalata ɗum safara ñawono watte an haalata so safarama holno wayata est ce que ne sella an haalata sifa o est ce que cellowo no woodi mo sellata no woodi fof ko an jaɓɓoto ñawɗo o par ce que a jaɓɓimo jomum tan a jaɓɓirum ɗum no moƴƴi ene wayno jomum selli feccere ko noon tubakoɓe mbi un bon accueil est comme égal à 50% de guérison voilà sa no jaɓɓorɗa nde tan jomum ene wayno jomum cellal muɗum aussi hanka nam leɗɗe ɗe ko sababu tan voilà beele jomum heeɓa afiya voilà sabi yimɓe hewɓe kolli wiide docteur Diaty hono konngol makko ngol ɓuri safare ɓuri sawrude neɗɗo illa kural makko ana woodi illa jaɓɓal ko fikkat neɗɗo ko ana woodi docteur jaɓɓike ñawɗo no moƴƴiri silmini ɗum no moƴƴiri haalani ɗum haalaji battinoji hakkille ɗum yo yoga e nema ñawɗo o heɓa nema ɗon e ɗo ana woodi mais docteur wonko min jiɗɗi landade hande o e yimɓe waroɓe to moɗon ɓe ñaw renal woni e muɗum won ko tayti ɗon na yimɓe se tawama temedere wari hono foti wawi sellude hen na hono foti ɗum ka fu hana heddo hen donc ɗon kadi ngallunamdu ngal kadi ne waɗi fayida sanne par ce que hay ɗum ne kadi min mbaɗi étude mum min keeɓe ɗum kadi faamuya no feewi voilà surtout forme o yetto momin mbi insuffisance rénale aiguë o
bon ɗum sa ndaari yimɓe ɓe sa fecci ɗum pecce tati pecce ɗiɗi ɗe fof ene sella pep kono feccere wootere nde ɗum ene waɗa évoluer so waɗi évoluer ɗum woni ya insuffisance rénale chronique insuffisance rénale chronique on woni joomum keddotoɗo e dialyse ha nde Allah haani fof voilà kono noon wonduɓe insuffisance rénale aiguë ɓe walla woɓɓen toon taw ko infection tan walla woɓɓen toon taw ko ñabbuli goɗɗin toon wiye syndrome néphrotique ko nande mum sa waɗi pecce tati pecce ɗiɗɗe fof kay ene heɓa aafiya no feewi famminike sanne aywa en gaɗi wakkati e yewtere meɗen nde docteur joni hono komin jiɗɗi famude e lande meɗen ndi fa hannde e insuffisance rénal o duuɓi cakkitiɗi joni ɗi ɗum fuɗɗi hewde e leydi meɗen ndi na eɗum wonno illa arande ande ɗe jaati woni ko fotano noon hono e leydi jande moon insuffisance rénale ñaw insuffisance rénale hono wakkati pardon e jaafoɗa e joni aɗa way joni hono e wakkati fu wiyete e ñaw ɓooƴe ñaw tasso ñaw diabete ñaw ko ñaw hémorroïde ko mbiyete hémorroïde ko ana woodi yimɓe ɓe ana mbiya minen ka ɗi ñawuji fu min nanatano ɗum arande ɗi ka fu ñawuji joni est ce que ɗi ñawuji joni oyo gogana ɗi ñawuji illa arande ande e jaati wonno ko potano noon joni wonno addunoyaji yimɓe ɓe watti safrade donc yimɓe ɓe fof watti safrade donc ñabbuli ɗi indeji majji ɗi gandama ɗiɗo ñabbuli fof eɗi godno fof ne wonno en sa daari enen ga men ga fulɓe ga ñabbuli men ga mbiyen mi anda so tawi terme on heddi joni ɓe mbiya danawel o mbiya ñaw daninowo danawel walla ɓe mbiya poññowel voilà donc ɗiɗo fof ñabbuli poññowel danawel en ɗum ɗo fof ko ñabbuli ko goɗɗi eɗi goodi e joni en batti safarade tan safaraji en batti yaade e nder l'hôpital uji men mawɗi donc en gandi ñabbuli ɗi sana ɗum ɗi ñabbuli eɗi godno gila nden ñabbuli goɗɗi nan ɗo ɗiɗo safaruji mum puɗɗima hay mali tan mali ɗo joni o safara ɓooƴe ɗe ko fuɗɗi ko gila 1981 ana ɓuura duuɓi 40 joni safara mum ko fuɗɗe mali safara mum ko fuɗɗe mali minen service men waɗi ɗum créé professeur ene mbaɗamo remercier ɗo e table o ɗo woni professeur Mouhammad Khalil Mayga ko kanko woni ceerno amen ga néphrologie voilà kanko udditi ga service néphrologie ga point G ga 1981 donc gila nden safara mum ne waɗe o dialyse one kadi gila 1997 dialyse ene ga Mali ga leyɗele kewɗe nen toon nder Afrique ko Mali adi ɗum fuɗɗade dialyse Mali adi ɗum fuɗɗade dialyse voilà docteur spécialiste en insuffisance rénale hono foto goni e Mali hande en kaalino ɗum mbi nane eɗen jaa e fodde capantato spécialiste fodde capantato bon sa daari yimɓe men hewɓe kadi ni gartani yimɓe men hewɓe jeeyi janggoyde hewɓe hay minen holɓe min jangguiɗi ga France ga hewɓen toon gartani kono minen kay min garti par ce que leydi ndi min mbawa yoɓde leydi ndi ko jangguima mere ñanguɗa guila primaire ane jaa ha lycée jaa ha université nokkuji goɗɗin toon e leyɗele goɗɗe jangɗe yoɓete a janggi mere ha keeɓa bourse ha jaa leyɗele Europe janggoya foti ko garta nafoore keɓɗa jangɗe nde naftoroɗa e bandiraɓe donc yimɓe men hewɓe nan toon ɓe keddima toon ɓe gartani bon ko ɗum woni probléme meɗen sowona ɗum hande ɗe mbiɗen jaa fodde capantato kay e néphrologue spécialiste ɓooƴe ko woni e nder leydi he ko arti heddiɗo ene golla e leydi Mali ndi e joni sa ƴeewi yimɓe capantata e million ji nogay na sappo e jettati malinkoɓe ɓe ana yawni na yawnaki ene yawni no fewi ene yawni bon hay sa daari hay docteur eɓe le médecin généraliste hay ɓen ko woni e nder leydi ko ana yawni sa daari population Mali 20 millions d'habitants a daari docteur eɓe médecin généraliste ko sari e nder leydi ko hay ɗum yonata bon ko ɗum waɗi kadi spécialiste uji ɗi vraiment ɗum yonata 20 millions pour 30 néphrologue ɗum yonata kono noon formation ana woodi formation duuɓi nayyi fof daña yaltuɓe par ce que formation sa waɗi école de médecine duuɓi jeetati a gayni
bo ɗum kadi a waɗan examen mbaɗa concours sa waɗi concours ɗum woni naata e nder formation safara ɓooƴe ɗum ne kadi ko duuɓi 4 mbatta hen sa waɗi hen duuɓi 4 a gayni donc hitande foof ene jogui hol yaltoɓe hitande foof hol yaltoɓe so yalti bon ɓenne kadi probléme mum kadi ko ɓe ɓametaki sur place ko concours kadi goɗɗo ɓe mbatta fonction publique donc hewɓe mabɓe kadi nan toon kedde chômage donc ɓe gollata ɓe gayni jangde ɓe mbaɗi fodde duuɓi 12 caggal bac mabɓe hatta ɓe ngala e jangde ko ɗum waɗi woɓɓe jaa privé ɗum waɗi woɓɓe jaa extérieur ko ɗum sona ɗum kay capantato bani adama ana famɗani leydi ndi sanne ana famɗi fammini ke sanne docteur e joni fa hande en gartan e docteur men e banggal landi meɗen ndi docteur hoɗum fuu mbawɗa hollude yimɓeɓe e banggal ɗo ɓe jertorto hono ko neɗɗo haani jertade waddi ñaw ɓooƴe o heɓa e muɗum hoɗum neɗɗo haani renade e muɗum na fay so ñaw o heɓi ɗum hoɗum fuu haani wadde ɗum ɗo minen kasindini e faamu pour diallo namdogal ma ngal na waɗi fayida ko ɗum ɗo minen mbiyata prévention hande haare néphrologue fof foti wonde ko ɗum ko prévention c' est à dire haɓade beele ñaw o woto heew mbiyanmi bandiraɓe men kala ñaw kala probléme ñaw kala ko mbawɗa wondude ñaw rento an tan e hoore ma yaraga leɗɗe walla yaraga poɗɗe taw wona tindinore ganduɗo ñaw mo gonduɗa o par ce que daari ko ɓuuri heewde ko natata e nder ɓandu bani adama woni ñamde mum woni yarde mum woni poɗɗe mum ko rein o kañum e foie o ko kanji gollata ɗum kanji guittata tuyndi ndi foie o ko kanko watta nettoyé ko ɓuuri heewde ne leɗɗe rein o kadi ko ɓuuri heewde voilà ɓuuri heeñere nde so foie o kadi so wona foie o tan ko heewi kadi koto rein to ko toon yaata rein o waɗa ɗum nettoyé itta donc leɗɗeje goɗɗe ne toon sa yari soko tawi rein o ronki yaltinde tan waɗan bloqué rein ene wawi addude probléme donc ndentuɗen ɗum ñawmo gonɗuɗa foof yaato docteur windama leɗɗe walla jaato ganduɗo ɗum windama leɗɗe ɗe keeɓa no jariɗa leɗɗe nafma taw leɗɗe addani tampere gare maga donc ɗon ko go'o ɗiɗaɓel ngel pour rentade pour woto ñaw rein woto heeɓe so tawi kadi aɗa wondi e ñabbuli men gandaɗi ɗi ko nande ñabbuli men kono wiye diabète safroɓe diabète ana toon soɓe kokkima rendez-vous uji ya waɗa respecté rendez-vous ma soɓe kokkima leɗɗe yar leɗɗe ma soɓe kokkima analyse uji ya waɗa analyse par ce que ko analyse ɗi ko ɗin wallata yimɓe daara ande est ce que probléme ana rein walla probléme ala rein ñaw foof ɓoyɗo ene wawi addude probléme rein voilà so tawi kadi ko diabète kadi ko nonne ɗum ne kadi way e ndentuɗen kadi ñabbuli men goɗɗi nen toon ko nande palu en palu kañum e ñabbuli men ko appelle les maladies tropicales ko nande bilharziose en ko nande mum kon ɗiɗon ñabbuli kadi vraiment cafrendi ha feewa sen cafrani ɗum no moƴƴi ene wawi addude kadi probléme e ɓooƴe ɗe voilà so addi probléme ɓooƴe en kaali hay nane en mbi woɓɓe nen toon e heɓo probléme ɓooƴe taw ne wiye insuffisance rénale aiguë ɓen hay soɓe celli woto ɓe gaccitan ni eɓe poti waɗede surveillé kamɓe kadi ɓe poti jokkidede poti renede kadi hitande foof eɓe poti yaade to docteur daara est ce que ñaw o gasi pewpew walla holko hedde makko seeɗa donc rentare nde min ko ɗum mbiyammi prévention jamanu o yo yimɓe mbattu hakkille mum no feewi surtout e yarde poɗɗeje taw wona gandu mum windi ok e bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV docteur Seydou Sy woni mo landodirten ɗo joni wakkati o e wari e timmude seeɗa tan woni ko keddoriɗen na docteur min paami honno mbiruɗa jonni hono no yimɓeɓe gatta sen ndento e banggal oɗo ñaw won fuu era mo joguiɗa fewde population mali o hande e banggal jafaje dow woni pharmacie barterre en kaali e mbi ɗum ɗon yo hunde nden bonde e meɗen hande sanne e kañum en ɗum hono neɗɗo so maati ko sikkiti no yarata dogotoro no yawiri fa heɓa safare illa naɓude hoore mum dogotoro ɓuuri naɓede dogotoro bisimilla
haali tigi ɗo pular laɓɗo tigi nawɗo hoore mum ɓuri naɓede tubakoɓe mbi heblade ñaw ɓuri safrude ñaw donc erago komin joguimi ɗo e surtout enen yimɓe men wonɓe caggal c'est à dire ɓe ngala e nder guure mawɗe voilà kala kay e teskitiɗo e mum ñaw ana e muɗum saframa toon wiyama ko paali saframa saɓorani wiyama ko fièvre typhoïde saframa saɓorani walla wiyama ko ñaw goɗɗo safrani yo ɓe mbaɗ docteur ɓomɓe toon ɓe yoɓe mbaɗa analyse ɓe daara ɓooƴe ɗe ko yaawi so tawi ko ɗum ñaw ɓooƴe yoɓe mbaɗa référé ko ɓuuri yawde yoɓe mbaɗa référé beele so yettima jomum safroɓe jomum ɓe ɓen ene mballa jomum kam no wawi hisirde e complication ngaji ɗi par ce que ko complication ngaji ɗi ko ɗum ɓuuri hewde ko warata yimɓe ɓe no fewi voilà ɗum erago ɗum ko ɗum joguimi voilà yimɓe ndento ɗum no fewi woto tardu no fewi so tawi cikkitima mum hun tan yo jaata docteur donc docteur e bomɓe toon ɓe kadi ewa docteur kadi so tawi a ronkani tan wata nanggu aɗa andi an a wawa safrude wona spécialité ma kedda junggo ma fa bona e junggo ma jomum ne yaana nangue mum so tawi a wawa tan ɓennin jomum so jomum yettima goɗɗo ɓennina jomum fa yetto ɗo poɗɗo safrude ɗum voilà ɗum woni erago ko makkude docteur ɓe e sekiraɓe ɓene hono ɓe ndentorto ɗum ka banggal dogotore en heddiɓe ɓene hono ɓe ndentorto e banggal leɗɗe ɓe ndento banggal leɗɗe kaɗɗe ɗe e banggal pharmacie par terre o tawi wona a hokka a yahay dogotore a hokkaka mo coruɗa lekki o anda ko lekki ki woni ha e hoore ma anda ko lekki ki woni ɗum ɗo ko ɗum kadi ko musiba mawɗo donc yimɓe men ndentoɗen no fewi hay min kaaloɗo min somi sellani min hoore mi safrata hooram mi halfinan hooram docteur goɗɗo so windani kam miɗa andi de windana kam mi yaa o ndentuɗen tan woni hunde nawima hunde musima walla hunde heeɓima yaala pharmacie yirlotoɓeɓe cooda e mum leɗɗe min yii hay woɓɓe ni leɗɗe ne yulaga ga estomac mabɓe ɓe yara leɗɗe ha leɗɗe yula estomac mabɓe ɓa ɗum ko musibaji ɗum ndentuɗen no fewi lekki foof ki wona ko docteur windamma walla ki wona gandumi windamma rento yarde ɗum ana wawi adde famminike sanne ayo e wakkati o hiɓɓi bandiraɓe en keeɓi faawoɗi alhamdoulillahi docteur meɗen Seydou Sy fammini en ala haali ñawɓoje hande vraiment en paami sanne no gatten so ndentoroɗen e ñaw o so ñaw o du wari en keeɓi andude hoto kanɗen huccude aya ɗum ne wala fof ko heddi tan so wona yettude Allah e yettudemo kanko docteur Seydou Sy jarriɗo yoppude golle muɗum e haaju muɗum fou wara tawde e meɗen ɗo oɗo wakkati e famminide e dow ɗum ɗo haqiqa ni en keeɓi hen weltare no fewi eɗen ñaago Allah e jonde meɗen ndeɗo padi nde laato nde haaɗa hande ñande wonde du en noddanmo kanko docteur Sy o e dow alhaaliji goɗɗi en noddan du goɗɗo kasi wara ɗo fammina en inchallahu e bandiraɓe tedduɓe e ɗum ɗo wonno ko kebdunoɗen e docteur o eɗen calmina sanne hooreɓe suudu men télé Pinal TV miɗon calmina onon kala heeɗiɓe e docteur Sy vraiment a jarama Allah jarama on jarama salmini noon no fewi Allah jarama on jarama yettama du fa sanne Allah accirano golle yarade tawdede amen Diallo Allah jarama on jarama